بخلاص فائق درارا bandirabe julbe onon ci tortobe dine l'islam yidbe rasul sallallahu alaihi wasallam holto padenna departement mo podor no diya toro imbelle de tumpa maje sekalande tindade bokke jallube duro yade on gando alla jankinido tiyada alla teddum yettudo ngurna mum kala golini dine l'islam terno salif suradi allah taala an on sia kador no le kala hitande den ar woni re chapan tatbire idon nyaldi jagama nyande chapan tete go decembre 2021 fayenma go janvier 2022 on tigito bokke jalubiya jubudi dedon golle ko ni tigileri e on kikidal juma chapantete go decembre sanga wokuji sapo jetatiya ma fuddo don ziar e jodade on hadra juma tubude 0h yaban ma 5h du matin ma wal on mouloudi nabi sallallahu alaihi wasallam weta daw go janvier tubude 9h 11h ma jokoy bismo gol hobbe dedon deftere allande jangi silke korakay duwe alla jabu wokuji sapo jidiya manam midiya ma fuddo don ceremony officiel yadude be Khalifa Bedine, Kame Dougoul, Fof non et Yesu Tedungal, on ministre des Finances et du Budget, Mère Moboke Djaloube Abdoulaye Daoud Djaloua, Wakuji Sapoineya, Mayimbe Petun Doula Tisbar, Tiagaloum, Tindare Funange Boke, Ederon Genale Djuria de Tierno Salif Sora de Allah Talangu, No Adurino, Mardon Djoubouri Ederon Gole, Kale Tierno Amoudou Bokar Alpha Bamo Hore Fonde, Tierno Ibrahim Bakame Minumen, Esungu Boke Djaloube, Egardo Gol Tierno Abou Salif Sowa, Khalif et Imam Ratib Moboke Djaloube, Inem Bis. Le 31 décembre et le 1er janvier 2022, 30e édition, Zuar Aniel Tierno Salif Soto Boke Djaloube. Yo, in Kaurien. Non tigi ciagal yettude Allah julde rasul sallallahu alaihi wasallam yettude nene baba yettude ben khalifa men dine khalifa men ada yettude yebian ko men tawtebe der e bolle di kala adi bilade saladade bur firtude adi kono odon adi pin tv firtandum on adi kadi ganda ko ben yebian ko be pin tv firtandum min calnio min juurima to bawdon tawede der jogli dunde baba adam der kala e der lobuli joydi kala kono kay der sous region kala e der foute kumbalo ha tente tigi e ko tayri senegal non tigi on gi nganda tigi ko ton tigi fayato bokki jallube 31 décembre ou 2 janvier jiar on ki e jiar ala teddudo no biden ni on ma jittu ngurno mum kala wala dine l'islam mo tora kala heftini no mo foute kumbalo kala heftini woni tiarno salif so nguro ngo keftinen wuro ngo keftine den wuro kadi mun jidden ngo jideden wuro kadi nganda kay ko pulago tigi tawre ron ko dine l'islam tigi tawre ron sabu muy fuura wi'a dine l'islam muy fuura wi'a fuuran kagal wi'a pulago wadde nganda pinitivi lu prawo don evenement koni onon kala nganda kay ya yidbe publicité wala yidbe couverture odon bay jokundirde pini tv nde wonno ko nedon darnde ko dedon pelletigi woni ko aya ngoro habirde jaggi wama dum ko min jiddu wuj mon onon kala nganda kay ko faade leñol faade aissat ndjay nde wonno mo duuni aissat ndjay duuni ko leñol mo duuni nganda ti aissat ndjay duuni ko esngu pular fo e kubal wadde mbien yo Allah jabu duwa min jiya oto won nyamande saka yobe yo koyde moje defton nganda ti ko non aduno ko ni wodi ko sam welde sam mettude aduno ko ni be jahat men ngara aduna ko ni gasnodo kala ya ko non tigi jomirado wi kuli nafsin zaikatin mawti min calmi non min juurima en garti ganda ko deuxième numéro de la semaine robindu jayde ci mon hol ko sifa kala gadane din jayde ji leedi senegal ena wayno ngudu tirtena odo suba ko konde don jayde las be garti al hali ganda kay ko gitugol edon ko prédier toto poste finance ya detti natal odon directeur poste abdoulaye bibi balde ena wayno non ngudun gomu ganda ko ben tadi be division des investigations criminelles ha jonde en jokki loskude didon 4 milliards milliards ne ko prédier c'est fadi ganda tigi namron wona kay be kibi fatangi fawde jungo e dido golotobe tigi ganda ko poste finance 2 ans ko min tigi mbada cueillir ton ben kadi ganda ko nina garda a vie toto duc ena wayno tiagal kana jaynen ko be ganda kay ya be las ngarti tigi ganda ko helma be jeedido al hali création d'emploi yewgol golle dabugol golle be do sukabe prise en compte des besoins des jeunes be be ko les sénégalais insatisfaits ganda be sku sénégal yonaka tawo be sku sénégal ha joni ni di gollade be sku sénégal kol yidbe worñu ko non dañani to golli dum dina tawen der helon hebon den jande las vox populi odo subaka ko odon al hali yebe njumpi kambe be ngarti al hali odon direction comptabilité mo o public et du trésor tonti ganda kare ko milliards ji nay piccal jeegom ganda
ganduda ko 4 milliards 600 millions ko koyum tigi wada ton détourner wala mbien nanar honi ciukiri holto den coopérative de hol nawdode ha jondi andaka kono dik wadi placer garde à vie hanki be don ex récepteur ben ganduda kay ko hebanobe wala mbien so coopérative ngumirnoma to Saint Louis kambe bakke ko kambe ti kebanno de don coopérative ena wayno ko kambe de ngoni fawabe jungo abene garde à vie ngam kay alhali losko holto den coopérative dewi namda dabe dum ko tiagal ne ganduda kay wadi plainte on agence judiciaire de l'état maître Moussa Bocar Thiam e wadon enquête mo auditi en moy nono woni sababu ti ganda ko division des investigations criminelles loskuden andou ti hol nan den copréje ciukiri en wayno jaynde vox populaire do subaka ali natal on ek ganda ko maire sortamu ndum on mo ganda kay woni jagorro jangde tonde leydi Sénégal ministre de l'enseignement supérieur wi te ko Cheikh Oumar Ana warti ti yesude ko ngi ganda kay ngon kedi do de jayi eden dudde ganda ko jabi katirde warti Sankare odon étudiant to ganda ko université mo Bambe wi te da Aliou Badar Ndiaye o holiti de wonde odon autopsie holiti ganda ko on suha Aliou Badar Ndiaye wonuno koy rafi heñet dum sabi yaltude aduna ko wona ti di nyama tere tawet no di don restaurantaji dum woni ko tawte der ndedon jande vox pop l'observateur artiste nganda ko odon poste mo nganda tigi be bi on coli piège au cœur de l'état ha jonde nganda kay ene jokki loskede holto den coopérative holto den dewna ko kay hol nyamdo idon coopérative pension de retraite bourse familiale compte particulier c'est bombe qui risque d'emporter la face du régime ena wayno nganda kay ya al khali pension ngaji ben be nganda joberno kale lewru tak retraité bourse familiale mo nganda hokerno miskinebe e didon comptaji tak yimbe worbe mom fo janor waddo ton compte mum ena wayno den coopérative nan na ciukiri ko en coopérative jida yo la tier be loski hen kono kay ha juni nganda ko dedi bilé Sénégal ene dewini ngodon losko gomu UGE nganda ti benen parato e be ngadi e nganda ko kedonoma to bureau nganda ko Abdoulaye Bibi Balde ena way nono kulikuli woni ko temadere e nogas jeedi de milliards mbimi tema dire e nogas jeedi de milliards dum tigi woni ko ganda hetta hen wala ndena foti yettede hen no hanit ni be ngarti e odon nodde service mo ganda tigi wadama ton cessation d'activité yoge mi ganda golloto poste finance ndartini golle mon odon al khali en foti labde kono kay halaba tiagal kan jeynen ko l'observateur ngarti e ko yurmini funde yurmini de wadde toto diwan mo doji e wiide mabbe ko ganda ko suhu gorko mo ganda ko yarra ko duubi jenay yobbi fitane gel to cuklel jaro gel e duubi jeedidi ko funde yurmini taw kay ko sawru o firi mo haw yalti aduna wala mbien ha fitandu ha odon suga sere fitar mum ena wayno be bi ko ganda ko gel don cuklel yetta ba kanyum tigi ganda wasi ngel don ngal nganda tigi bardo ngel to ciulel ngel duubi jeedidi ene way non kanko odon suga mo duubi jenay ene wayno o wasi yummako wala mbien o wasi bamako ko lebbi tati dum ko tiagal jibinede mo ene tolni nganda kay e lebbi sede o wasi nganda tigi ko ba yummako nganda tigi yummako e bamo fofu jalti aduna gile hangel famdi hangel famdi hangel famdi wasi wurde dina mum ene sabo ko di nganda ko o needi waylo wala gede ba non ngel ciuhulel hangel e juude dadibe kono kay ko hunen nganda jogori yurminan no fey sabu nganda ko la justice nan don e ko gede di nganda tigi ko e mum tumnare ciuhulel ngel duubi jenay wari ciuhulel ngel duubi jedid dum wari ko diwan mo doji kono kay nganda kay ngel ciuhulel la jobi ngel fitandu be politique tigi wonde ngel wurdane na mako yaawi tigi ganda ko wasi ben dinna mum dum woni ko tawte der ndedon jani l'observateur e gon hello mabbe jetato libération no kewden wiide sona scandale tan ko révélation be gatta ko on carnage financier toto trésor public 4,6 milliards milliarduji nay piccal djegom wala mbien 4 milliards 600 000 francs CFA ko dum wada détourner nan nay ciukri ko dum woni ko nyama wala mbien ko dum woni ko wujjaron be mbi ko inspecteur djidi ganda trésor public nene garde à vie toto ganda kay ya bac dum ko tugude hanki ganda tigi be fayde be jungo ala hali loskoji ben be ganda kalko preje gumirnodi mairie wala mbien trésor to mo Saint Louis koy ganda tigi artar koy mabbe trésor mo ganda tigi mo o trésor diwnu jidon kala artar koy mabbe kono ko didon trésor tigi namdi holtuden ko preje goni holtuden ko preje de wona ko dum de woni ko be namda ene tawe der ndedon jaynde libération jaynde enquête o subaka be ngerti ko statut notaire ben notaire be mbi ko le démon resurgisse ala hali non notoriété de mumin artira tigi ganda ko ndedo jayde nomination mabbe ganda ko collaborateur notaire en ngandati e don volet mo ganda tigi namdano hanit ni kono o ministre de la justice
ha joni ganda tigi en wasi ganda tigi yadude hen contournement odon tigi iverse nasale ko coordinateur regroupement des diplômés sans emploi ben ganda ko gomuji hebbe sedan faagu kono kebe ngala golle o le principe de l'accès à la profession par concours sera maintenu quoi qu'il advienne on way chef radical o wi ko don be jagata no hanitni ya dum ne tawe en der ndedon jaayinde loi anti LGBT be ko les implications économiques pour le Sénégal hollo jogor waade al hali fokku dum en sotiti si fama criminalisation de l'homosexualité jani ko ban ketnam dum ko helama be jiyabo quotidien le quotidien e majambal jagn be ngatiede don cedel tawtede der dudi jangirde leddi Sénégal hatintede don dudi jabi katirde violence à l'université les leçons du docteur Oumar Ba Oumar Dia en wono odon gorko ko jonde junde be badde makko o wi on est très mal placé pour donner des leçons aux étudiants be ganda ko be ngala cioppal tigi hukude lasu ngaji di don etidiaaji sabu tigi ganda ko wagginde be woni kongi wala halande be woni kongi sabu be meedi wonde etidiaaji gede ba non be ngurin dam non gurnam les conditions de travail sont catastrophiques sont à la cause de la violence dans nos universités wonde ganda ka yi ko be goldori ko ngakere gollorde tigi woni ganda ko cedere e gonka ngabe goldirto wonna wadi difficulté ganda tigi dum wadi cedere ganda ko be mbawa wadde woni gede wala men mbaya tare woni gede quoi be ngarti ganda ti e heloma be joba hali ganda ko hebana di don sumgoji local en wayno natif wodure ganda kay wodi don sumgoji wala men guddit gol onon campagne be ngarti ganda kay ben imamen ganda kay ko ardibe di don jumaaji leedi Senegal hay jamaaje wondude evegen gardibe eglisaaje ko kanyumen de ganda ko namdi wote jam wote ganda ko dow deere woyta taw kay alday tana alday violence dum de woni ko be namdi mbadi jonde kuntidal jane ko ben tewe hello jobo de don jaynde lokoti jene ma jambal janya le soleil national jayne ngendirnde ganda ko ari hande ko Ousmane Diagana vice président banque mondiale ene wayno non orti soude ko ngi e odon no horejo leydi menna Macky Sall ene wayno son excellence le président Macky Sall o wi il a un discours très convaincant sur le gaz woni ganda ko Macky Sall idon ko ngi di waginte wala ben ko ngi di soutata ala hal kubam leydi Senegal ko ko ngi ganda tigi beldi wala ben ko ngi ganda tigi baddi fayde no hanit ni kanen tawe der helu jeedi de jetatu e jenen der jande o wi ene way ganda tigi besko Senegal jokko ganda tigi e hormade wala ben jokko tigi e yakorade mbele de ganda tigi odon development ara no hanit ni sabu e wiide mako Senegal ine lawol bamtare no hanit ni ya e hello noga se go hunde don jande le soleil be ngartiti ganda ko be don sardiyan ko be deputyji Mamoudou Sall e Boubacar Biaye be ganda tigi ko hande tigi jogor hutundirde o don juge ko hande tigi wonno ko be ganda tigi be tijanono wala ben ko be gardirno o don juge al hali trafic de passeport diplomatique kambe e siftinde ko kambe gidno tumede hen dum gono ko lewru septembre dernier les eco be ngati ko agropole mo ganda tigi sud batedo toto adeyana juan mo zigen soora Casamance en wayno ton tigi ganda darnate odon agropole en wayno be kolliti ko projet mawdo industriel mo batedo Casamance taw kay wada malance e kiki dan ko tigi en wayno be ndiko temdere 3 milliards ko prejme cefa wada investir odon privé taw kay ma ganda ko gollin kina tolno e sappo e nay ujunere powdi temme de joyi ganda kayya ko gollotodo e der tigi odon secteur en wayno be ndiko impact positif pour 35 000 personnes Moustapha Diop soutien kungi famminde ala hali holno yara tiagal kan jaynde e les eco e ganda ko hello mabbe ene wayno hello mabbe jeedido jettal be ngari ko odon fannu cioftal balli tiagal ne boynya dugi tafatin ha yelti chaahuji tiagal ne heewi avertissementji tiagal ne tafatin hokka victoire ene wayno aussi fundireno wala mbien sifono ma hakkune makko e ballagayde halaka heewi de gros nias sur le combat ballagayde boynya dum ko tiagal de Aziz Ndiaye wi ballagay boynya yo wat pouve ganda ti yo hollin ene jogi tigi ganda ko fartange wala men en jogi mbawka wada affronter ballagay kono ballagay watta affronter ganda tigi boynya directement ni wawa ganda tigi hutundirde ballage supreme dum ko Aziz Ndiaye non kono Gaston Bengue wi ballage itti avance uji nay e ballage xabade boynya dum ko welede e metede sabo nyami avanceo ballage de wi ko kanyum kalko Aziz Ndiaye wi mo ko dum won ko wadata wadde ben Aziz Ndiaye wi mo ko to supreme boynya donc supreme tay boynya jewno wer de senen boyno halpulere mbiata dum won ko tawte ndet ne do jande les eco wa stade cioftal bali no Aissat Ndiaye heewide ko kayreti gudda damal be ngarti natal UGC Idrissa Gana Gueye le dossard 5 de l'équipe nationale du Sénégal Gana en patron milieu de terrain en wayno Nampolis Mendy Cheikhou Kouate kanyumen tigi en mbay ganda ni CVN pabali ndiayen badi ndum e kan ben do digi non wi jayne ko le soleil pap gueye pap matar sara e
nama Mustapha namena lum jayen kanyumen kala ganda ko manje hen kono pap Aliou Ndiaye comme surprise ene way pap Aliou Ndiaye erta goddo kadi ganda kay mo kulliti ene way artode on ko woni Mbaye Hamadi Niamo ganda ti ene joki dilen didon gatchuli toto ganda ti dunde Europe alhaali coupe d'Afrique des Nations ina wona wala wonta ina wada wala watta ina wani ganda ko ben ardibe on instance CAF woni coupe da ganda ko Confédération Africaine de Football be joddima hanki be bi ko ganda ko report ou annulation Modzebe on mo ganda ko gorko mo leydi Afrique du Sud ngolo patron wala ben le président de Mamelodi Sundowns o wi ko ganda ko confirmation CAN wala coupe d'Afrique des Nations wadano hanitni jubbinano hanitni tagal kanen ji ko ngi Samuel Eto'o on mo ganda woni le président de la Fédération Camerounaise de Football o wi ko ganda ko o tubu hobbe mbadi on coupe d'Europe taw alday tana mbadi ganda ko champion league alday tana wadi ganda ti de championnat mo alday tana ko pourquoi pas coupe d'Afrique des Nations wata di won ko ngi Samuel Eto'o gorko mo ganda wadani complexé face au blanc gorko mo ganda ko hulani tubu hobbe gorko hulani halande be gong de won non o mo hormi ngul mako balew ngonda ko sudango mako um hormi ngonda tigi on couleur noir mako jomirado hokim wadde men Samuel Eto'o nanni be gonga wala no halpulare biar Samuel Eto'o fils nanni be jaru ko ni yida bon voilà la complexe ande so wonano Afrique ene wayno ngonda ko Europe dañaw dans tous les secteurs mais Haaland batte football tan sen gare batte football ngonda tigi ko be dogan hen ko boxing day toto Angleterre ene wayno Sadio Mané Mohamed Salah en ganda ko Keita Nabil Keita ko men fo gumorton arde wadde competir donc nak wonat defend mabbe donc o mimi siku o tubu hobe kambe ko koy mabbe tan wojibe woni sababu ganda ti be kormaaki Afrique be kormaaki ti ganda ko baadi mum alay sago ganda ko juude mabbe teskedo wala men juude mabbe be jide jeedo kala sa pourquoi be mbada annuler compétition men pourquoi be mbada annuler compétition mo dunde Afrique fo hormi compétition mo dunde Afrique fo fadi donc min mi siku ganda ko reporto sen umro ko CAF parce que même si c'est la FIFA qui dirige toutes les instances de football dans tous les continents o ganda ka ya hande yi mel ngandi Afrique ni jogi chopal wawde wa dirigé hormu té aussi covid 19 donc hé doné gédé pardon mi siko buri hewdo corona buri wadé dominé corona donc on a toutes les mesures ont été prises mesures ya nganda tigi kala garaw yo ardé test nganda ko kuliro soman covid 19 kala garaw nganda tigi ardé masque mi siko dum non nganda tigi ne way wonde sababu yimbe mu jubine coupe d'Afrique des nations taw kay ko alday tana alday woné gédé mais mi siko woné gédé e nganda tigi ko wasde hormare ngulu balew ko wasde hormare dundé Afrique woné sababu didon ko ngi en tout cas Hamin Bagina e raade ganda tigi besnguulidi so tewi tin ganda ko CAF fukki chopal FIFA wadde ganda tigi annuler oron coupe d'Afrique des Nations ma won Moussalla ma won ganda tigi yettore faade dund Afrique ma won ganda ko hunde en beedo lestinden en beedo holliden ha joni en jaa koy men e nous sommes indépendants ganda tigi ko hunde foran wonde alors que nous avons les moyens eden jogi ganda tigi ko technique eden jogi ganda ko gandal wadde organiser coupe d'Afrique des Nations to walday tana donc ko hunde ganda c'est déplorable en wada wala watta compétition continental alors que ganda ko joie de vivre alors que ganda ko rassemblement donc nak mi siku ganda wata préparer des années bedo badidum annuler a sababu de ganda ko sababu ne ganda ko dunde Europe et boxing day e gede banon min on s'en fiche mi ganda ko be ngurto non mi ganda championnat mabbe c'est l'Afrique prône et c'est l'Afrique qui est la priorité en quel ne fof yebi en ko men ko didon ko mi ngondo min tutar el hali ganda ou dirigé odon fannu cioftal ballino ay sen yayi wiide gede rendo ko dum non tigi woni ko ganda ni tuli hakillaaji ne wada wala watta wadat coupe d'Afrique des Nations wadat donc min telni onon fof yebi en ko men ko wayno nenam ganda ko serane duunade mi serane nyaagaraade mi serane tigi ganduda e wagginde mi wasiyade mi woni mamma Khadijatu sokhna Khadijatu yaya gey debbo mo ganda ko mbolo birana wala nawamoto janjoli set kisule nyaay kono tigi go debbo mo gonda tigi mo mantla joli nenam leldo sen telnimu dennam gorko mo segu en telnimu no hanit ni o wiite ko Mamadou Mbaye en telnimu Mamadou Bassir wala ben Mamadou Boly en telni ganda tigi ko tiarno Ablay Diop ganda tigi on so duma la jabor parce que ganda alburano nene mako wayno dennam mbay woni kanyum hay Fatimou Digane en telni bi no hanit ni kambe kala tawtebe en derra jokhli dundi baba dama ko no Aboubakine Ndiaye chef challenge en telni kambe fuf no hanit ni ganda tigi ben be tawtebe to to lady Mauritanie ma wona kerul ko pulaaro wadi prôné et pulaagu partout comme j'ai l'habitude de le dire njokken e dedon pelé njokken e jagundirde njokken kadi selundir kalko mbawdon yide wela non odo mbay video itti kalko jidon wela non mbay video ouste wala dum do min jaadan hen sabu ko onon goni do c'est vous qui décidez donc onon décision pouvoir de décision ko don tigi njogi dum kalkene welon Wilton Futal mo dum woni ko edon pelé de Pindi TV yabar so wona onon
tanno ko min galado wadde so ngamriti gu yodi ko yuma jage balam onon fof mo limti juma onon fof min calmini on cerno lien fata barakallah en calmini bingelam non min so ndari bangam nano mi yani watan bon voilà ko ngamel wonan tammi e gade badon musibe teduwe to karal lagal to wono kon ton ko chat walo wala mbien mo mansour so gorko mo dagana gorko mo walo en calmini ganda ko ibrahima chomban en calmini gorko mo dondu amel samba o wi de ko idrissa diallo almudam mawon djum non ko boyra mi salni mi jodi mi nyaagi mo doomi nyaagi mi ya fuya bandira musibe teduwe yeben ko be pindi tv yallo ko nyal de dojam yaman ata bi khilasin fa'iqin duraran bandiraabe julbe onon ci tortobe dine l'islam yidbe rasul sallallahu alaihi wasallam holto padina departement mo podor no diya toro imbellel de tumpo maaje sekalande tindade bokke jallube duro yaade on gando alla jankinido tiyaado alla teddu yettudo ngurna mum kala golleni dine l'islam terno salif sura di allah ta'ala on sia gador no be kala yitande den ar woni de chapan tatbire idon nyaldi jagama nyande chapan tete go decembre 2021 fayenma go janvier 2022 ton tigito bokke jalubiya dubudi dedon golle ko ni tigilori e won kikidal juma chapantete go decembre sanga wokuji sapo yedadiya ma fuddo don ziar e jodade on hadra juma dubude 0h yaban ma 5h du matin ma wal on mouloudi nabi sallallahu alaihi wasallam weta daw go janvier dubude 9h à 11h ma jokoy bismo go hobbe dedon deftere allande jangi silke korakay duwe alla jabu wokuji sapo yedidiya manam midiya ma fuddo don ceremonie officielle yadude en khalifa be dine kame dawrugul fof non e yeso tedungal on ministre des finances et du budget maire mo bokke jallube abdoulaye daoud jallou waktuji sapoy neya mayimbe petun dula tisbar tagaluma tindare funange bokke ede don genale juriyaade cherno salif sora di allah taala an no adrino ma do njubudi dedon golle kala cherno amadou bokkar alpha ba mo hore fondé cherno ibrahima ba kame minumen besngu bokke jallube e gardo gol cherno abou salif sowa khalif e imam ratib mo bokke jallube inen bis mi dendangal djulbe kalengal dental alienkewal le 31 décembre et le 1er janvier 2022 30e édition juar aniel tierno salif soto bokke djalube yo en kawren no nabe alam ay ya inna